Ah, yeah. Wadi di puto jima madam president di no laba 007. Donc on don mari courant. Mengebi hande. Okay. Mi fa no do andu des ko groupe électrogène won don e gollirde. Oh, men jaba ser don. Me anda son tau de on. Hido reni mi moja don nande lan kali moja. Tala nande moja. Okay. Aw haray ko sari modon ko toli ka fuggere meden do mi welti ke do mabbe andi do yibe be no welti do modde yew ko don parce que ari halaji buy wawla may hore modon 007 e tola habidi 007 tawto isemer deon 007 wadi dun do fiji busi wawla ma ko no wadi dun do deji dun do ono wadi ha dun do wadi parce que son deja na dun do fo wadata jonno bayo ngari do bawte welta na gol don sanna on jarna on modja e mi fala tawara e andude kono wadi sitayi wodi don di réseaux sociaux ji kono deji ni on kono kadi wadi sitayi wodi ti don ngol erol ngol tawata turbe ben ko do andi on surtout ngol erol ngol tingol wonden do e mudum on haray ko adi kon taw mi salmini abonné ben fo mi salmini on onon kadi me welti ke kadi ko jabu do mi hewti do ko mi jetti kongol parce que wonde ko non dabbitata lan ko ne ngal do ko min dabbiti on fi hewtu goddo yewta ko tippude non ko feji kon hanki mi siwuno mi wawano siwude fo en direct mi fuddino mi kupi mi artito e kadi mi ngari dabo do mi kontinua mi nanno hidon inna to wonde ma ande kadi o wattata ko puldo la fala amre tawdum do ko fiwo no on fala lan ferana de for wol banala kon mi jabandi ko mene ngal fina ko menen hal fina naamu mengu don si men nani wa mon no wiya wadata puto ara be den humpa ko fi onno ko dun non tigi non mi do andi ko forowol banama fal do la wadande do mi accata ngol do hande ko min noddi on do si on noddi si mi noddi on do futti galanta wala na golla ngol to puto ndu woni alol ke mi do wadi ndu do mi andi o fala man joni alanno de mi yeto ton ko dun hadi mi wada puto on to man gasa e ndara se mo intine awa ono o puto no la ba moja non sincèrement du puto mondo moné sagwan ko sifa mon tumi yata no wadi puto si tay puto jidin fu ko sifa no wondo watto didi do mi wana eno arano e dimmo e tammo yawto be pi puto kono ande do puto rundum ndu jilli ande kadi do joni fu jetti ande kadi fare yare puto on fu bike donc ara e ko dun don woni ko mi adoto yeta de taw fi mudu kono do en yaltu tawara e debam parce que bani do joji ha on ardani lan do hande no wolir do non ko no landi yewtere den hande do ni mi do andi aray don heblani modja fi artugo le question on ko ndu wadi si tay on deji hadi dum fu si hadi men nana bon deji gol men gol don andi yewtu gongol yewta so ndo wo hare golle alawa do de modja don madi himme den halfina piki buy hari mede ngayniti kadi piji boy si me yewti ko me yi wo ma ko fewnditi wo yewtama on sai don ko karam fa moto don ko hari meden subi ugina gongol taw golla ha woda ko me yi ma ko men fami me wawa yewtude dum don on ko hari na woti ta gol on ma goddum go wadi ko ugina gole ko alfin do men ko donc si ko on hari na onon tum si tu onon sali wadde puto ben ko o community on fu donc si mi fami modja ka wallingol fondo jama on contrairement e ke wobbe go wonno e wolude wonde ma 007 e tola habidi ma dum 007 nato yi kalamuji na dum don fo wadi hari ko jettino don do kon ko golle hari don ugina ni en lowre don gollude c'est ça oui c'est ça okay joni non awa ugini ke gibi ugini don me wairi ti non me wairi non modja non me de yiwde on do wada intervention jibe den humpitade kali wonde ko wondon e wadude joni non hande do on décidé on yalti tay yewtude don et surtout kadi e wi e yewta yande do fi o coordination mo tawata i don tawa kadi e modja e wadobe golleji o coordination do en tout cas kam e wayriti humpitade don hande do non o fala ma yaltude ma kon fi e yewtu fi produma place gol contexte on e yewta hande do fi o coordination gibi kanyun ala jal seni hewti ha fe on do fi kala no gasare don andi adu dum e yewta kadi fi tabital pulaku ka tawata ton kon non ardi mi precise adu do suka ben tabital pulaku jeune fo ara yu be ben fo pi yiti pro an non gon fi dum hande do non ido yewtu de kon woni den golle de ugino don e mudum kon dum kadi wani hande si desi do don non ido mari ka yewto fi o coordination e fuddo to ka fuddi don hare mi fala yon yewto me hare do mari yewterne
Ok, on jarama. D'abord, mi fala, andintinde do role coordination, on passe ko sabo on do woni, ko miari do hande. Kon woni coordination, kon woni role map yon. Si mi nata, detay gongol kon do wadi bi o coordination keso do jodi mo ala jalse ni ardi, ha heuti kafe on di do. Ido ngandi o coordination, ko mojo bere, wontimbe kayasi siminni kayasi hara na ender futa nde woni ko sandu futa hikondu kayasi wobe go inna ko coordination on ko ambassade futa on hikorbe kayasi be kono no woni role mabbe on kayasi ga ko coordonu gol activities mojobe humondirde futa den fof fayda kambe na ay ka execution be woni ko coordonu gol ko be bannindirti fo be ndara mojo bere kala tawnde hino eddi ko keddi fi nokkure nden be tambito dum don be wada dum don priority ko dum do woni role coordination ko dum do coordination on haadi wadude normalement jonno hido ngandi argol be do ko feddingol Alhaji Ousmane Sallwa be Alhaji torde bawo ton ko ibbi ka be do jodi do mi woni e fuddade hari coordination aranon ino prévoit no nomar no structure c'est-à-dire président vice président ha lay hibe uno kadi si principe et président ko vice président on arteta ala jalse ni hari na ka structure coordination arano wonno hari be ala ka coordination ton kono do ngandi men nangondirno fi affaire tabital pour la com men nangondire coordination mo Alhaji Ousmane ardino fondo on sai ko Alhaji Alseni wonno médiateur ko kambe wonno hakkunde amen ko kambe henjuno tabital pula ko ne tabital e coordination on fi wota debord fi yewte famondire baye yi don ha Alhaji Ousmane fe ini Allah yafo be tay ko ma goddo lonto coordination ndara tawa ka coordination hino gibiti seda bay harino gerdede innasi ko be do reconduisa est-ce que fait poite kadi bay be do har toujours no pirdu de mojo berego hari kadi futa fow immi ke dari ke fiyo dum don de fe nge goddungo calcula ha wondu de mawbe futa be be calcula ha be nisi si gombe be nga coordination continue don tum gere on kadi lannata joni hal ndara tawa strategie on ko waylitu gol fiw itta ka coordination fiw hayti be reconduiser be arto e ka bureau coordination kon horde itte taw tum fiw ndara non tawa kambe la jalse ni be handide mum parce que gogo be andi problème ji din fiw be andi problème coordination jogi non be andi problème tabitar pula ko jogi yo hibe humpondirde mawbe fuuta be day ka centre bi woni donc tay hibe woni mieux placé joga gol taw intérim on ha situation on calme donc men humpondire mawbe fuuta ben don si minni men en ngare ko suka ben be yewtiri men non be ni haray suba gol ala jalse ni gol nafi be mari jawdi nafi be buri fo andude kono fewndo do ka be fewndi don hino tangina be waway zer de crise be ni haray be tori keme yo men tambo dum men dara no ki yeso groupe elaz on a tolon fi me de ngani be ma fi kambe be handida e joga gol coordination ko tipu de dido fo e tawgol mawbe ben ko dum do holli men kono bay non hari on anduno kadi transition memmini no hakkunde on ancien bureau coordination e ko ala jalse en todda ko nyande wi to ko sudu nyande wi anno hettu ko sabi je sudu no wala yalta officiellement holla wonde mako o do futa toddi fi ko asira interimo groupe Elhaji Ibrahima on decidi yahay ton groupe Alhaji Alseni on décide yahay ton yiwden tawden ande woni e mum parce que si be dido non be yehi be autoproclamique mabe proclamique président coordination mabe fotti e nokkure wotere mo kala inni ko kanyu ni kanyu hara en hulbini seeda hino satti kadi ko on say suka be ngimmi jetti disposition mum on mene men ngadintini me yehi nokkure nden men jogiti nokkure nden men holli be men tay tombe ko mabe fouta ben décidata fi dum do parce que ko kambe représenter
exemple dem do ko e bibbe mabbe donc kala ko wadata do ko be toddi ko baye non ara ko ni menen be lenidi amen men fala yon dirtu waden ko mawbe wi ko Allah wadi be sattinali ko feiti men eti ha dun don feki pirak ha ba ari be jodi nyande be jodi no mi jettuno yewtere hari on say be hewtaani so ndo ay ko groupe Elad Ibrahima ngati hewtude ton ari puri journaliste no gayno don de nyande mi jettuno yewtere de nyande fi angingol paske si a dali ke fi hunde a sakki ke goddo ko mandilama ko fi no sakkorda on paske ko sakki da mo mun kon ti don fota e mun o affaire lenyol fono fota e mun hay goto bura goddo kaka politique piji go wolete ma piji go ndarete kono si inama do fi lenyongol haray mo kala haray en fodo en fota ko burdo c'est-à-dire ko burdo hittinde fi mu wobuli donc si mi tay si men dari ke mi yeso ma men sakki kebe mi yewtaali ko fi on men sakkodi no gasa be sikkay go ngaygu mabbe tay ko mami yewde ne nyande mi andina be wondema ko ko mi yetti on do ko non woniri ko mawbe ngolli yo war wadire ni aray non menen fewndo on ko be do holli ko non men darando Allah wadi gere wadali eta ha ko mawbe wi ko wadi men joddini be si o remarki nda nyande so yiltiti image di mbay image di no woda wonno be takko Allah jall seeni be fonda nyande ko suka be tabital pulako be hay sécurité ma on de nyande sécurité tabital pulako effectivement hay hay effectivement effectivement donc ma dum programme on ko suka ben zeruno ha wadi c'est vrai bay fe ikadi ko hikkite dum don kambe ala jaseni kongol gol be atti jettude gol be fewta suka be ko wonde ma hibe sak hibe suspendi taw tabital pula ko be 6 mois nyande suka be mobilisi yawno be dari be haabe jodi nyande mobilisi yeka mabbe tay be hiwrede don ko de nyande be yetti micro be holli wonde ma ko be suspendi tabital pula ko 6 mois mi yatuna après avant taw yo ko don dirano seeda parce que kala no ben hari weltora be fala no gertade men mi tawano yawbe ka télé wouli fimu defandi bi wolu no radio mi holli ke woy ko dum do fuuta fala mi holli kadi wonde ma sou tambi ko mi précise non mi précise non na ta jugolo yewtere nden baybe maaki on tuma be suspendi tabital pula ko fi lebbi jeego alors ke ne ngandi hari fi kengo on ko gani lebbi jeego wobe yaltu non tuma inni a gogo taw SK be mari den dole wadugol dum dimmel mum ko no tawiri seni be pour une période d'intérim mo 4 mois wolirta goddum ko taw tayno fekkiti manda mabbe on donc polémique wi fuddi no wadde dum don on si onon no yalto do on tuma argol andina wi ko no woni na kambe woni ko yewti fi mun ko woni be nela yo be yotti no woni non ko fuuta woni ko nelio ngon non kadi ko du wadi si be yewti do joni non on periode de suspension non 6 mois ko ha fo gayne jittindirede hara kengu jawama jonneteedo jurlere wo jonnama fi no yo golle den continue donc kadi o precision do ko mami wada mo don ko be itoto kon kon do yewte do ok mi wadai no mi wadai no mo parce que ko be yalti be holli dun don journaliste be buy arno e telle ngamen andugol e jaka coordination on hino way suspendu de tabital on kon kon dido yubondiri ha tawata coordination on way suspendu de tabital mi holluno coordination on way suspendu de tabital on sabutawgol ko mawbe woni ka coordination buri ka tabital kono zili dikman be wata suspendu de tabital on ko tawgol tabital pula ko hino fala yo futa fottu be soumeti e suspension on kono si tayno na dum harana fi dum don be marano dole be mara hono du yotirse magamu be ala non magamu wala suspendu gol tabital pula ko donc mem munni fiyo tension jidi fo tip fiyo famo dire e kadi si goddo no jodi kesum o wawata zere de crise so goddo ari tun elamo fu do di zere gol crise o heba difficulté fi non tipitana na golbe dum non fo sulfana be
harana zergol crise gi be fuddorta deja be zeri ha parce que kambe on no médiateur men inni yo men tipitano be fi dum don men jabi dum me yaadi non e mabbe men tambori cende dem fo kala ka yewtete hay enen do en podo ndiri e yewti laabi buy tawa e feppata yewtere sabbu o wi onon be be ala e gollude be wawata golle mi holli exactement justement mi holli don hawdi yo habbo parce que be jooda ki taw biro joina ka taw ye jonno be tan konon gertu den yiwden en fo demarche ji be wadi din ha hewti investir mabbe on bayar joni kadi haldama fottama yo be confirmer on investir don programme kaw don programme don eno programira non mi jabano kadi badagol moja ko nyande luttuno 3 jours investiron parce que musiki ko samedi o fuddotono min ko jeudi non mi ari kamabe bay mi hewti d'abord mi précise do pi ngotum nafi ala jal seni mi woni wolde do ko fi coordination on meni wolde hakunde ala jal seni hay fi bona si bona hakunde am menen dit hande be manka la respect hande be ronka la teddinde hande men popodo dirali menen dit ko fi coordination on meni wolde fi mo be ardi en tant que structure en tant que structure meni wolde bay mi hewdi inde nyande ton kambe tigi am personne be teddiniri lan ko eba ko kon e der ko be yewti lan ko mi fami mi ali do programme be halfini generation yo investir do dum don en mi tayne ko suka be buri marde golle don kono mi tay ko be yewti ko suka be won deja ko jokini be tigi tigi wala mi ali programme be jonni be nyodo ko suka be jogoto mo mi don ide dum non e der explication mi fala en wat don ta pose mi fala en wat don ta pose mi banginti na mo ya parce que o yewti do kon famali moja koko yewta kon fofi o investiture wiudon ko e balde tati immi do onno yawdon tawdem be kako balde tati woni be invite on be ni on seno dun do no fokiti mi famali on parti non ko balde tati nyande timmi nyande tay no manki balde tati do investir on min tigi mi déplacer mi yeyka mabbe donc si mi fami mo yam malgré kon ko yewtu don nanen da fi joggingol be on ka suutu e kon ko yanki nani don be don fo e koko me yi video ji ka suka be axe be tawata don ardi burbe mabbe be yawno be inni be suspendi on habbo be ba hewti joggi no golbe ko non tigi humpiti don no wadde ari hewti ka mabbe ko menen humpi ko menen humpiti yehi ka mabbe landiti be landita ki men dum be noddali men specialement ma dum officiellement en tant que structure hay be men suspenda kono me annilak men suspend donc si mi fami mo ya gebal mo don won don yawde yawno don dennyande hollugol jeyal na wonde ma on holla kono je kono tigi ari holli jeyal kon ko fokkintin don c'est ça oui c'est ça ko dum wadale hakkunde mo don e mabbe gibika walluno don be haabe joodi ha hewti de nyande hari on oñaaki ton e mabbe on lurrali ton e mabbe goddu nga tawata sifa on haaji don parce que dum don metifi kam wa famude don taw do yon continue mi oñaaki e mabbe au contraire men ari mabbi dangal bona parce que me den jabi kam en inna me munyo don mi sikki ko hakkunde don o don ki mo anduno don e wadani calife general on fouta e ngal teddungal bay don andi fondo mengon tigi gogo tambagol coordination on wadugol on evenement do autour du calife general ko yo fuuta hebu ko mauni ko dogata baawu okay ka hakkudere don men golli di seeda fi on joddi gol calife general ba initiative okay. Yalti oui allez y ingal tokungal ko tellen ka sukabe iwri initiative ay difficulté jeebi ke seeda mi yawno me yidi kadi mi nge mabbe fimu mi holli be wonde ma dum do fokkintinama kono no sabotede e pi tambaka si mabbe tambaki dum do me wata na bude
nde nyande be hollanno wo kambe hibe suteni 100% yomi wakke do be bawa 100% koko laba eba koko kambe tigi sibe kambe tigi hibe yidi dum do wade kambe tigi be hani wadde konko men fokkintini do dum don organisirano andir don non be seni non don yiwno ko feji computer on sai fo fottuno pita e mi arta sedan kote pita on tunta d'abord don andi nokure pita den fayda lagine fo ma dum fouta fo ko pita buri marde politicien buri marde de leader be do fo fottuno de nyande e hunde wotere tay nafi politique wolde nafi intérêt personnel wolde tay ko jeyal de arti de nyande hari Bausman no don bawuri no don so julde no don ainsi de suite Amadou Thierno no don men tumbindiri bedo fo men tumbindiri mako ba men fo men tay modi ala ko budi dum do fotu tay kadi ko wona yawtede kum fo ko fi men nafi politique bedo fo woni nokku ngoto fiol golong on say hari problème ala hakunde amen ma problème wona hakunde ay ala jalsen ko be sedi dum bay evenement on lan be wernama gasi be déplacé no kambe tigi am personne be yi haka an suudwa Peter, me woni kadi ko yata 30 minutes Peter ton kamon Peter ton nakonake okay amen Peter me yoto di kadi ko puri 30 minutes me yewti kebe hoti okay donc hari problème ala nini kadi problème ala akunde amen no problème ala on acce amen njoni men me nyaawa dun don ono men no di on do parler on ande der yewtere don ande der yewtere don ande der yewtere si goddo andaale kon wona wolede ko karango famirta ko halete ko ndom mi do tawti on kono min no metani haaji men mi fi no abbe dum haaji men ko ni do ko ko coordination na goddo oh gasi bismillah abana la jaste tanda de coordination mi ngari mi andabe mi nana itu nginde mabbe kono mi andabe be andala coordination on andi ndini me donc ko fi coordination on mi wolata structure aw yo ni tempozo it tempozo arting abi uno don nanen da ar don tawdon be ka hollugol jeyal huni don be lawol wonde ma humpitori ke dun do no fokkitiri ni e bayon ay non on hunbi on huni ke be lawol balde tati heddi do yo wado be taw non be andini on wonde ma hare be falano yon humpondir ka ko dum fe no bayon yuri ke be no lawol d'abord ko be hollu non de nyande ko mi needi arbol kono mi do andi kon hadi mi ara mi yarno mi arda ko adata lan kon kadi mi yali parce que la yide no pigi di wona wadirede non commission ji no créa mi do reni fayda pigi bu fayda ko fino mbudi nyamire mille mi nata tay dun non donc mi fala non ka wonde e der commission parce que la reni non yarde non baybe holli lan ko ba ko mi tawi pigi bu min no manka ni lan e min ko mi andi ko communication on katta no manka wan communication on tay manka parce que min hari ko mi anduno ka kapale watta ko mi hewti kan der suudu mabbe mi andi ka stade wadat min ala jewo ngandi hay min am person min ya min ko do mi andi delocalisa ma natira ma ka stade be ya bon min don communication ala fek de be ni wono wo radio ji din hold min telephone ji din fondo no bur radio ji on sai kam men jodo di don mi noddi influenceur be go blogueur be men mi yot be simum fi be tambito parce que ala ka wolede film ben hollila o kambe be weltana ke ala jalseni parce que ibi be jodi be wawla li fi mabbe o be andile be wadde golle min mi tori ke on ton tawto be do taw parce que do de mari haaji si be do inna ma no jodinede himbe nota ke ray no wonani en hersa ko en hersa do na affaire mabbe ni min acce o sai do taw e watta dum do yeso mi yana na la no la fi wobbe ben blogger be ka on preferi on wolta fi mabbe on acce don tu do why world has ko goto fi yo sede hebo ay goto e ko mi noddu no wobbe be yewtidi don fi yo be fi kambe ala jalseni tigi yo be weltano be fi golle fejjude den
mi for example wano mes bari fi duman na gongol do mo yewta fi mum mo chobini est ce que mes bari no tawa be be wiuno do ngon contact inde nyande mo tawa parce que tango tigi mi noddo mo mi jonni be telephone on be yewti be remercie mo parce que hari benni be todi mo ballal fi mum kono mi ko min organize no fi yodun do wonir non parce que hari mi fala ka hersa wada e mum tago am fo wol de fi mum bruyon timma ando ko sedi har ko en andi ko dole fala de yo fudo e okay donc woniri non wobbe go fuddi donc communicude communication o yanya minni be kadi ka der quartier minni e galal men gal fo humpitaki parce que minni mi humpitaki ko dum hala andi humpitaka mo minni minne ko der fuddo do mi andi pijigo mi wadi proposition pour impliquer la jeunesse tayna nyande ko zedi minni joni mi nodda jeunesse on fo fotte don si juma on djula ma le lendemain mais hal di dum pas avec lui en personne parce qu'il m'avait mis en contact avec une commission ari ay même son protocole djulde ben don fo fi o ben don explicana ko lutti be explicana lanko donc on s'est convenu yomi note to zeneson le lendemain après la prière du vendredi mi wadi dum j'ai appelé tout le monde ari mini joni nami andi amin tun andino do zeneson mi fala be do jonno en ide kon du wawate ngol parce que bitti kon gerte ten communication o yaja mobilisation on kadi wada parce que stadon na podium non na ka paleno stadon no ndian mi tawno goy be golli commission ni kono commission ji din ko burno golu de ko fi arobe les invités be golali si joji benka janani hobbe benka janani ben don hadde golli ma tafi mabbe parce que contrandi ko be wadano lango fo mi tawno ko ben don golla fi mu ben don no wawata hebbinde ay duma goto donc si ko ma goddu wade fi yo yimbe ben awa humpitaade be ben haray no fala yaade kono be anda e programme ko basti ben tun ando donc woniri non vendredi on men bat men noddindiri men ari mi jo ini generation mini joni mo kala esprit mo kala jonu ide mo mini situation on fondi ke do e wawata jodaade ha dun do wada bien que teddinaka moƴa e mum kono joni walline dun don to ndare joni kono ko rolo mbo zuete ma ko strategie mbo wadete fi mauni ngol dun do e joni be wadi proposition yi zeneso wadi mi do accidi be min fu mi wawla nano yeso ala jalfen ko yeso commission bay be gayni be wadi proposition yi mabbe din on don budgetiser ben be joni mi budget on e winde kaydi be joni mi mini ite ido mo mata to kadi community to ya parce que kande pour me wala ngin ni be jonni on budget on be jonni on buudi din ka be jonni on ko eppa kon ko winda kon hinna ko dun do dun do debio okay c'est important yo dun don parce que sina dun ge balangal o yalti na ngal do joni non debio okay be jonni me be suka be jonni mi debio wa ete kon mini ite kadi ido mata to e mon nati den yewti den e mabbe men ari be orienti men mi anda su ko ben don on side wonno question elas dabola en tout cas son conseil personnel alaji dabola goto wombe ben ka parti ka alaji dabola be go kadi no ton non c'est tay do ngandi coordination on fi on do le conseil de alaji alsen elas ibrahima dabola okay hando sika ko alaji umar dabola ko non sikki arabe sibi di ton no ko okay mi fami donc me ari me yewti de ben don mais sou metti be dumam be maydini no be fuddino de no dun ko bonnugol mbudi no wadi ni no wadi ni ene me wa andu de dun ko jelo ko jelo nun wonno kon ko hottino don don fi yo dum mars e ko dun kadi e puno don kon dun wolno don fi mum d'abord me ngebi yo pick up goto hebo sonorisation wade e makko fi ko sikki la ka quartier andina jamaa on ke dun don no wodi be carbira kadi motoji seda fi ko jokkata dun don ko ko dum budgetiza hawri sina mi fayu ko 11 million dum am fo 11 million wad alda ko 11 million ko dum sina mi fayu ko 11 million don ko ko be maki do wonde may no duudi ma dum haray ko bonnere mbudi ko 11 million wonto yewde do fimu ko 11 million on sai be satini seda mi noddi sibbe ala jalcedi la famille hiya be tay mi avertisibe cedi mi wadi be sede ko mi waddi e be yakon ben non tigi landi
tagi dabula wo eske be andimi ala yidabula ni la ngandi ko kaari ni be ni no na inne ne eske dum andi ko woni wadde ko ma eske dum andi o do wata holde goddum fika mbudi nyamete eske dum andi ko woni wadde ko nga yawti do be ni kono tay hibe o kebi kadi e hobbe no arde ko kambe kadi yata reception a ben ka salon introduza be hibe kipu de men hibe yaho se dir no wadani apre de addo wobbe no tonno ni alaji buma be ni ben don kadi jonyo ben don zero men alaji buma goto be mi andi men okay tawi mi gayni monade ko façon de faire on déjà ko dum hadi mi implique ko mu parce que pidji gon wodi mi ngaray mi wata wonde don di wada ben non kadi ari c'était la même chose ben ni ke ko bonnere doni pidji di ngebama wadirama ni joni kambe mi suka mi no ngani kon mi fala so njabani la ben ni mi ni ko interto meni be do be ngurnde ko cede alla ko cede e etiquette fita et c'est quoi mais e jabali te force be soka be ngin ni mi zame wo be jabi be acci don wo kono be acci antabe wo fiyonu no ngata be acci anabe ko parce que hande ko welwel wona do wo nyande be jodinte no nyande tawno nyande an noddu no dame ye yaw e ngandano goddo maye mayata barmay barmata parce que ko piro yawno de mi precis ko yaw ko tisari pick up the police nde nyande no kasudu don dun don fu ko fi wota bonon dawa ko fita bonon dawa be wi nda nyande be hari ala do be wombe woldo do hande woti tay non hande an kongol ma jettata ke do wome jabanta be benni martata benni be yana yala jal sen kambe tibi benni kadi investir la tako mini a ta woldu benni presi direda na hala mo ngande kadi bay me ya ti kaner kur be holliti group lut don benni nono martata ko ma be holli ala jibuma wi be martata be be yeto be ko fiyonu hatta marsa mini no ko mawbe se terte taw mini acce ngadu do fejja e njodo do e mabbe labo ndire be ni nono wodum do fejjata do mandi apete lewrundum ka don waduno fi wonbe ndaru dem be yo andu a peu près ko don andi ti investir mak don a peu près ko nit ma watno so ngandi vital c'est pas grave parce que yo mi titi yo dum e andu bi yo hakunde sata gol be da gol e jette gol be ok c'est pas grave mai allo mai nanya de tension mo e wadi kander kurdon mi darani ala djibuma tension njano no wadi bay be falno yettu debbe naborabe tay non de nyande don kadi min tigi mi wata intervenir de parce que ibe moni buri mi suka be no seyti ni buri mi kono yewta mi nan tay detail jigo bay pidji buy fejju no don ko garandu ngaranzori mi jetti be me yeki be ay ni joni ko be pre be jonna mbudin me wada ko wiya ko mini no se bon mini alla mo inange se bon me ngi witom don ngari 21h yoni ko ko mi wolani on do ko ibi après la prière de 14h ibi 15h ko 21h me ngi don wow mo kala hoti bon tay ko samedi duma on fuddo to cérémonie on fuddo to ko siki ko samedi et dimanche waduno samedi wada ka soudu fuuta to dimanche wada ka stade no gasa hara wobbe go nan no ko mi yewtuno kon ka stade ba investir on gasi journaliste ben tandana no micro donc gasa ra justement ko dun don non ngali do seeda ina fon do ko dun non ngali ni mi do seeda ko yewtu don ko wadi similandity on periode donc c'est parce que ton inni lan dun do dengakke do waduno addo on yaade ka investiture alors kim do jogi do video modon son permetti lan do mi zui namo ko yewtuno don nyande investiture ma on haray mi do woni seeda haray mi do majji seeda mi anda si tayaray on neona nay lan do mi do mari ko faala ra hedintinde jama on par rapport e nyande investiture on yewtere de wanno don okay haray jama on ni hedi Thank you.
yimɓe ɗo fimin ɗo gare ko mi toroto sénation yoɓe yewtir ɓaro maɓɓe taw ara ɓe mojaali ok o mako ɗo ko no waɗi mo ka o andi jore moɗon moƴƴa e o mako ɗo kono tawiri micro jonnama on nden ñande aske ɗum ɗo ko ñande ɗum ɗo waɗi ka jonnande anda si connexion maɗɗo ya alto to nande lan anda si yaltata hanti ton min ni o yi oɗo video moƴƴa alo oui ɗo nande lan ga nande o yi o video mo mi suwini ɗo joni miimo ɗum ɗo ko ñande investiture on waɗi ga kastaono tawi konko yewtuɗon ɗo parce que ɗum ɗo ko journaliste eɓen jonni on micro fi on yewtu ko ɓe yi kono tawiri on heɓi ko heɓuɗon ɗum ɗo hankin kon fo malgré ɗum ɗon on jonnama o micro ɗo yewtuɗon ko yewɗon ɗo est ce que onon tigui o wonali complice seeɗa a waray ngakke gono toon tawɗe waɗɗe par ce que si o landama o yewti wano ɗum ɗo e alors ke hankin muɗum ari on heɓi ɗin ellaji ɗon fo est ce que ɗum ɗo tigui tawa ka aray ella seeɗa bon kon wanno simi yewti ɗum ɗo kon wanno simi yi investitir o on andi min si hunde waɗi mi essaye ndargol kon woni wadde hunde nde woni nde moƴƴi woni nde boni ɓay mi yewti kala dial seni mi yewtimene ɗiɗo apparemment lui en personne il n'avait pas de problème il était ouvert ko ɓe waɗi dilan e contacte ɓen ko ɓen bonni piiji ɗin donc j'ai compris qu'il est mal entouré pour moi hiɗe wawno gollude ha on entourage maɓɓe ɗon laaɓa parce que c'est ça aussi son problème il est très mal entouré mi yehi ka stade espéru gol wondema si ɓuroyiɗo seeɗa gollete ha an ɓeɓa entourage laaɓuɗo mi yehi mi jonna micro o mi landa konɗo mi wi e yewtere ko ɓe yewti kon mi confirmali nde nde ñande par ce que la marno doute par ce que si ɓe seedano tu ko ɓe wondi kolla gandi fu ɓe wata wadde mi holli zenéso on jokken ɓe taw ber ko ɓe woli ɗo kon ɓay ɓe wii ɗum ɗo ha yiye ɓami fmi wi ɗonle kadi yaldeɓe ñande la wawno ende tumme wertike ɓay ɓe prometti ɓe ni ɓe utani donc ɗum waɗi si wiɗon pour le moment par ce que ka yewtere moɗon taw wiɗon taw oɗum waɗi nde ñande simi yewti oɗum waɗi nde ñande simi yewti mi arali mi arali mi inni mi weltori ko ɓe yewti kon min jaɓi ko ɓe wi kon min iwtira e ɓawa ko ɓe wi kon komi inni iwtiren taw ɓawa maɓɓe ha yiyen ha ndaren si tawi ko ɓe holli ɗo kon ko non wonirta par ce que sina noon ko enen kadi attoto yaltude walla ɓe e weltaki ɗon andi piji ɓuy coordination on bonni e nder Fouta ko tatari fokkintinama ari mahama piji ɓuy ɓe justementbonni ko wonno maheede ari fo hari subasman heɓike justement ari en arayno joni e ɗum ɗon par ce que miɗo heblani on ɗo moƴƴa mi anda si wawa yewtude ɗi fo mi anda kadi si on jaɓa e yewten ɗi fo kono min hari miɗo humpiti seeɗa e ko fewndi miɗo humpiti seeɗa e ko fokkituno ko tippude ɗum ɗon hay e woɓɓe ɓay ellon waɗi
ankando wobbe arnoyne ha tolaade yi alors keede andi ko an tigi tawa e wallitibe ala jalseni hewti ka jullere mabbe do ko ange 007 kono fo duñibe jama non anda kono ko programme wonanno e soutenede e kono hollirdon do ni ko mawbe fuuta ben hari wonno den enen doftade ko maaki kon jonnon do yon aru e kon ko tawno no e anno ko tawata no fokkiti mi fala fayin ye yiltito e dennyande kon ko be makuno don discours mabbe on e kon ko wadduno don hanki mum e kon dun non hikkoyno don dem balde hikkoyde don den kon du yiwno don ko be wadi ko tawata ko tippude dun don woni hande si ardon do hidon yewtude mi fama le question ngennyande be jettuno discours woduno ko be fodi woduno ko be maaki ka tawata on tigi o wido on arano to wi don awa men jabi ko be yewti kon fo me weltori me de ngaynude be ko en fonction ko me woni yide ko be woni wadde kon ko dun don haray men yewtirta ba mabbe ma me yilto kon dun wonno dennyande ka be yewti ko tawayno hakkile jama on fo fewtuno e mum kon dun no wonno ko wado no balde hikkoynode don den ko tawata haray no lurrima no feppondire kon ko be yewti don ko tawata ko tippude di do didi wadi si hande do no yaltudo do gollude ngakeyno takko mabbe bon ko me sita mi fami question on ko be yewti don de nyande ko tata no concerni suka ben parce que ko hayka intervention ando ko dum mi woli wondema be yewti fi me ngene suka ben dum don concerné yen ayni tu ndaren si kono wonirta si tayna non e ngetta disposition djigo donc ko be yewtu no don den kari don andi en fo men hibe mapi fi yogi do fulbe hetto aw be yewtu da don kadi hari enen suka ben tigue wadi démarche ji auprès des salles du foot affaire d'implique en dogi fi mum e yehi ka avocate e yehi en tawi mo ka kasoton e yewtu di e makko kala mo tangini de wawa e wadde goddum e wadi pression e makko sai go mi arno ka page do habiti do mi yewta e détails ji kon wona wadi de fi mum mini c'est pas important parce que enen ko fal den kon ko yo hetto so hettike en defata en ngol ko kaari walliti ma ko kaari enen yo hetto tum o dun non enen landi note donc har enen suka ben hide wadde pression e instance ji din fop kala ka tan yini den dole no wodi hide wadde pression donc dun non be holluno kono dun don en fo en yi ko onde tuma wadi e ko onno wadi mi nanata on detail donc parce que si mi hari ko kuntum bu do mi fala mo hari mi yewtu ko kuntum tentum bu be fala no hari o yalti to kono yalti ni ko ngande kali ko fala no nande ko OK. Min ko buri lan sonjude e faux pas coordination on ko effet négatif on fouta. Kon woni on ko dole de fo kon wi'a do on effet négatif. Subasma wada no do. Ko do ko kodo fusi kon ko do wonti fusko woni terrain bid ko dum do min mapini la. Parce que kon no kadi gerde de ngarte ngi on ni bono. Fondo ko coordination do jodo to fondo kala dial seno été à la tête de cette coordination hari fouta no jogi alir hari alir e bik jono woni on alir ala yewteme fi on alir na nem me seda e detail ji din woni wonno ko fa joni mi yewta on fi on famu taw don andi kon woni ko tampini ngi di dubi bawoji fo ko tawgol enen ngi ala few jobe e mara ko dogi tante e maraha do e marahulete mi jonno example fi no famiron na exam mi jonna on preuve andon ke wi are futa fokiti ala Usman Salwa ala yafa be c'était l'un des plus puissants des hommes du foot oui ay be même ni ke ga sati futa na uno be futa yettini be avion be seni to hewtoyno to be yewtida yiwde ngen fo men andude ngen wi le futa existe non ko yeso men ngen fo wadi ko bay hari goddo no wodi le golle no wadi jonno mi lando ngono jonno mi lando ni do ngandi kombo way no do dala jalse ni futa joina be wolna be ko fala ko dum men notiri on do ko fi on faltu men mene si men jabi ke baa mo e yeso mo don do aray men bonni men anda okay me yi non ala yal seni no dama kanyum
mene me yi noddube go alaji alseni kankan me yi noddube be ton kono men anda non si futa no waybe noddude do way men no yettaade ono okay hino do ko woni en soñjude ko moja e telle maka coordination e mene me munyino suspension mo coordination wadi on fi toujours accompagne golbe fi ko mi konta be fuddor zero gol crise kono tawi jakka suspension o min ko mi fami kon suspension tabitalon c'est pas seulement taw gol hadi mawbe be wi yo suspendre c'est pas seulement parce que y avait un problème ko parce que dun don harno ka azanda conseil c'est dire no ka azanda nouvelle coordination argol tanni na kara structure mardo dole ma wondo e gollude fi futa fi yo coordination on tu yaltitu mi falen wat on pose mi falen wat on pose si mi fami mo ya si mi nani ko yew don do kon ko en fo nanu no den kon fuddi den wolde hore mudum ko wonde ma alaji alseni darni kala taw ko fokkituno e der futa e inde futa wonde ma on taskoy ko on tawi jakay nafi bay mawbe futa landike dum non kono hari no tawano e boje mabbe fiyo kambe be jalbu yo danni ne taw lampo hukko do kala ko dum woni ko mi nanni do moja nafo nanu do ngom famali fo okay mi inni oh mi inni dan gol tabital pula ko wi gol tabital pula ko darto taw mi sikki ko bay mawbe be ngolluno dum afay taw yo kambe ala jal sen yo be jodo mawbe futa be holluno yo de internet taw yo dun don darne taw ha famondire mi sikki ko tipu de dun don kono ko on to mi ngal ko bay mi tawi kadi strictive beauty be bawo din fo wordi yewtu de fi futa di ido kadi danike mi tay futa tiki danike ko inete futa kon danike okay mi fami no gasa kadi lutu ko mi fami kon to mi tuti son de dun don kon to mi fami ke wi ya en problem do ngandi il don andi calif général on hari il est entouré par un collège de sages benay normalement si fait il est calif général on ko conseil de sages on don on collège don ko ben don jodoto yewta wola fi succession fi jama be anda be moja ba yare wobbe gono darde ndo be anda no mi welturike moja ga fuddir don andinde taw ko woni coordination parce que min tigi harmi anda moja ko woni coordination on collège de sages ko français won den yewde dum mi fala taw yon yewtu en kondu woni khalifa on fi kala wadi no donkin khalifa ko hombo woni on khalifa bembe wi don don kaddi ko be njelo e ko hombe woni be bayno gasa don andi inde mabbe fi be andaabe okay ko woni calife général on futa ko on mo halfina ko futa fo ko mawdo futa on fop jonnon odo ko futa fo jeymo kono ray mo jeya nokku go kango kadi wano so ngetti mi yetta wano ancien calife on elas bano hari ko be calife futa fo ko no kupita be jeya jonnon ya prefecture ji kadi no marno wobbe takko mabbe be wonno conseiller be mabbe ben so ngetti wano mam wobbe no don no wiya elas kolo yetton dalaba elas serif dalaba no don yetton labbe elas badru no don yetton mali elas soare no don ko be do padinobe ko be do wonno wadde golle den so remarki kaydiji di futa windunodi on say fop be na futa wi hunde kaari o yi ay ben don tatono no dari image jette don masi ko journaliste en tout cas no woni ro yewe be ben don nayo no dari no wonde calife général be na ko futa wi dum non woni be na futa non woni yo no me a di so remarki justement ya fe don taw parce que no wodi min ko hilfi mi seeda feundo ka memmini no hata wi don futa nelani alaji usmani ko bebe ma ko don do nayo wattude alaji bano wonno ko nelanno alaji usmani ontu ma hari futa e yi ayno ino wadude goddo mawbe ben futa jonno mi ala yide mi ala nanude hay wobbe go jo ina mi anda ko no dun fejiri kon no wadi do tawata e do nayo be alaka hande kadi nanede be alaka hande kadi yede falte men don seda voilà ay dresse o wadi yahama calife général on fejini coordination on hari ko present ko pita do ngandi du wadi kon to mi fu di hulde mi anda ke wi
ko fokkiti ko mi yaltu ita fuuta e igolle on andi mi yewti ka fuddorde kon woni coordination on coordination on ko bibbe fuuta nama o be fuuta bay be hewti tan ko kambe immi zui role mawbe fuuta be ndarugol kombo taw ardoto joni kombo remplace ta calife general ko be duano be non informere dum parce que collège on do c'est dire gullerene nafi yari de ko calife o yeyi kono collège on do be do harno fonction de be fop mabbe be don ko be do droit yidi dude jodo yewta wola fi succession parce que ko kambe andi ko on mo fewndi fuuta ko kambe andi kombo buri badade calife après calife on kombo parce que kambe gadi kambe collège on be burdi dubi be burdi capacité c'est dire fon andere kombo fewti après calife général kono collège son décidant on de nyande ko coordination donc si mi sonni ya fe mo ya andi ko on fami men go men men anda si men anda non on seni ke do ko mala bi non men mo ya parce que do ton bus do ti tawata mi anda on humpi thailande woni alaji bano be organisant non ben donkin khalifa alaji al seni yi tawti noy sembi noy fi mabbe alla wado e kambe be faati baybe faato yike be nay won be takko mabbe tawbe ko ben don haani fewjugol fi ko hombo hikko ita don maako don do wonde ma alaji al seni en bay hewto yi ton tawbe ben kambe ko be ambassadeur finalement ko ambassadeur on yewti e hore president on ma vice president on e premier ministre ko non woniri ko non woniri do on aduno fi on jittam men do on arno do fi on jittam men ko non burtilan jibude do hakkille den de min wawali fam ko de don do mo koko mi munyi fo mi wawlali koko mi munyi fo mi gerda kadi mi habiti wawletake do ngandi awata subade goddo acca fuuta fi fuuta men da son fa do ko mi hidi ala jial seddi mo ko mi falana be be gayno si tawi programme be jetti on esek wada koma ando koma fuuta fo anda parce que fop ko andi ko fop ko andi ko mi do bambi be mi do darani be si tay no woni mi fanki mi wawlali hay wono esek wada yara min gallan tawa awa joni no o yewti men do ko hilfi men moja wonde mabbe senike ko kambe hande kadi woni ko fewji e hore college on kono college on hanno kanyum hollita dole mudun den no wadirno non e hore Alhaji Usmani honla Alhaji Alseni wonde ma dum wawata gasude ila ta jawra ko ilu jorda est ce que college on tigi kanyum kadi wodali ton ko be lellini wadugol ka ko hon dum waduno ha tawi dum do wadira ka non ka ko Peter DCD fi wata ella wadu kanyum joni o fanku Peter Seitino. Peter Seitino tau. Ko ni Peter kon Seitino. Parce que d'abord Peter tau associé nok. Donc ander joni Peter Fuji kander collège ton parce que ko Khalifa wona noto Peter. Khalifa on fi ni. Maintenant les autres membres du collège ben don na Peter be jeya. Peter tau wona no présent en der on réunion donc en der on rank on huis clos. Peter non Seitino. Habbe attendez habbe andi no yewti do womi do burtude hande kadi jibade ko won don e yewde surugol Alhaji jibano ko Peter waduno ka ko Peter wonno ko werni in prefecture ji don fo y compris en collège be don ka ko no tawiri non yewtere waday no denyande Peter don wi ollan onon Peter tawano kay de yewtere ko no dun do wawiri wadi Parce que on tigi wada devant les faits donc andi collaison no mari économie nironi be burdi hande ibe mari wobe fuuta tawobe ibe keldi ibe wa daranade fuuta fi intérêt fuuta on hanto e budem problème ko tay don ben don e on sai kadun do wadi don ben taway ben waway wolde tay be wawa taw Pihon. Si on a tabe wola, don andi no do piji di tawata,
mi falaka di wolde do hande o nga chairman do e donka o nga chairman no no mi fala on tu yetade mi fala on tu yetade e der collège on tonta wo be no ina wawno yewtude de nyande para coordination o wada don ko fala ko kono sabu kono sabu sabu nyambi sabunde sabu dun do rokki de nyande be ronki wawde yewtude de nyande ben don tay si yewti den don be nyande tay si ben do yewti gasata Okay. Joni no gasa wa wifi amude hakile wa wifi amude seda paske sinami fai na son jaba ikono sinam fai u coordination on you know mari di ton pepe sipidi ener on college ton haisi mi jutin ta to yewtere men kono mi fala joni no yewtan ka wi don non fotta mai sudu yewta ma kombe futte den dun sudu yewti dun ko jeyano be gouvernement ko jeyano be mi ala yewte do tobe ben fo yewti kon ko coordination on convoqui huis clos coordination on convoqui huis clos ko president coordination on préside huis clos tawanobe du pem kon ko coordination on pilote huis clos okay joni na hawre arde wadugol do en fala e moddi joni en diway dun no joni mi fala humpitade si mi fami mi moja subagol mawbe ben jomfo ina collège on to ibe den nyande c'est ça na ko lezon to di be to ko lezon golladi na ko lezon to di ko yewti na lezon ne don wi'i ka fuddo de yewtere fe ondo ala jusmani fe ini hari ko hanono ko goddo e hikki de mabbe ben kono bayta hari ngakke no der to wi'a bay doloki on tuni da yo fo wuppe suba wobbe gobbe tawbe tawaka der ton o yewti no don nanen fi coordination o wi ka ti fe ino non kadi khalifa on ko goddo e ardi be ben hikki be ben e khalifa on hanono fi on dum on principe non utiliser ka yugongol ko goddo e ben nayo be don jettete harana wobbe go subo e kayas falte lanno o fi on non ko parce que na ko les on d'abord décide na ko les o woli fi succession dono hi don andi coordination o waita ke indirede e futa parce que fe ondi non ka coordination ko les o wonno dirisude collège coordination ko représentant foot c'est ko ambassade mais anda son fa c'est sûr que mi indira dun do fi yugol bay wadi no da ko du wada kon fala tun yaltintinde ka famu am be da dolo ke wupa ma paske hay mutuni inna joni dolo ke bo adde jonno be da non seulement ko kambe woni mawbe nodditobe ben goddo hanano fewjude hore mabbe kono an memta tansi be fo be wuppi dama hare ko dum woni wayi wasi awa kambe kadi hari no tuuni ko dum wonata yaltata ka famu amin ka wondo yewtude do ha lakbina non la non ko wonno tawiri hande kadi ko goddo wondo ka yasi fewjata o jetta kadi goddo go wondo ka yasi dum do mimi wawal famde dum haka jodden do ko dum don non holli ko ko mi yeti on coordination on ari subasma wadano don dole de mo ino den fuuta den kukuru ndu wanno ten dum be ari be itti fe ari terrain vide donc si mi fami mo ya koko fecci kankan do kon koko fandi par rapport e koko tawno wadi no fe ondo innugol jojjingol do ardi be ben fuuta do be noddito de ben c'est ça na gotum e don andi est ce que on ani mi la wola fi ko ala jar seni kankan kon justement mena nali ko do non kari mi jibi do ko don deini on fi do non c'est comme pray don tawti non mi lan tawti ko be yi ko parce que waliti oui waliti ke fi onu himbe be confondu de ala jal seni ma o be futa be ala jal seni na ma o do futa ko bi do futa mi anda son fami na ma o do futa nodda kanka na ma o do futa nodda kanka ko bi do futa nodda kanka donc cela prouve que coordination na fouta non c'est une association non coordination don tawo on note te mama ya tawi ta kon don arto to fouta fou inno marsay ara hari men fay ya kar men bon men andali men men fay ji ka gafa mo amen ko no a kemilandon seda ko mama ya kankan on hitti wo hebe wa windande ala ji kolon invitation be windana la gi serif dalaba be windana la gi badru be windana la gi soirée be na be fala be yide ka mama ya
on vala ma port inde yewtere meden den do mi fala no kale wadu sama kala yugo wonde yewde Ok, Johnny, I think it's been no wola. Kono tawiri onon ido mari deja sandu noddirte ndu sukaabe ben sandu sukaabe ben hadi tawe don onon kadi e ben nodditanobe yawgol kankan ma dum hara ko onon nu yahayno notano yo denyande coordination o fi hono no me wata dum fi hondu mene men dannina no ma taw fapu dannina ma dum dir quelque chose don andi village gi din fo prefecture gi din fapu no mari association de ressortissant dum fapu renouvelé lama tout non faut perdre coordination on renouvelle na ay préfecture on andi de world fi démocratie de ngino de dem fala démocratie wadou ñande wo de yaltu de sonke ngine ngi de njaga njagu no wadi pullo no njagede pullo no wonde njagu kañum coordination ala holu de bon exemple fi onu parce que ay joddingol ding association yi on préfectoral c'est des associations de ressortissants ko kambe ari wadi zui influence ma ko be fala be woni tête association yi minga mabbe men nango ndiri ay fi lorsqu'il s'agit de pita donc il des mari problème na en inu de litu de fi goddum hi de ngin nande de wullirde de wade de goddum ara en tigi de wadde buri dum do démocratie ko lay fuddoto ko en hollata si tay en fala en di leydi modum bay ko en di jeya den ko en fulbe ko ma holle ngen en tigi kon woni démocratie na wolgol ko wadu gol sayni nyande nyande da wolude da inude be democracy be wombe be lami be do be mara demo ils sont pas démocrates ko njaggu be wondi ko dictateur be harano coordination ko wadi do ko c'est pire parce que normalement chaque préfecture ara wadda ko droit wadde ko ngara présenter be d'ailleurs ari préfecture di fop no mari association no mari président association ko yon ina ay renouvelé ko fi do do jungo e majji di fop justement ko ko la yewtu le do problème inspiri lan do question mi fala landa de on do goddi mi fala tan yitti to seeda bay ala jousmani feddini ala jalseni jonnama yawgol kengu ngu bay feddi kon no ala jalseni confirmera ka dum adon ko vote wada ko consensus wada ko concertation wada ko diwe den ko honno wadiri hatay ko ala jalseni continue ta taw pour parler de démocratie et de respect de la démocratie minanano inde vote ko consensus ok on consensus ko hon dum o tipuno ha si tay hande kadi wiano ben ko yo jogito tum ha be da jawa kengu ndare ko ombo ardoto ko non consensus wadira ko ombe kadi wadimo e inde honno collision kadi est ce que on do mi andan hon no wadiri kono mi andu no consensus wadi by diskitanok parce que diskitanok tu menganda kono diskitanok bon so wi diskitanok wadi so wi diskitaka c'est facultatif mi wobe contacti la ngontu ma fiyo mi yewtu fimu be tawata hande do mi jonnata prefecture di mabbe din kono lo moment venu no gasa sibe yi on live do dun do encourager be yaltugol wi no be lan ko fi wata bononda wadu hadi kambe be wola kono be tawtano tawno be dayer innuno pour donner à peu près un indice ko kambe hanuno hendade bay fecci Alhaji Ousmane kono be netani ke futa haja we kengu kibe habiti nono yo taw bay be ya be halfino be yo be joni to be wontu ma non wade democratie so wi contesta ka non o we au moins diwe di contacta non to ma fiyo mi yewtu min mi yollota ko inde yewter parce que wontu mari me de marno priorité CNRD on harana dum don tellen don so wi démocratie wad non do wayo wiide do démocratie wada no ka consensus wadi wi mais à quel prix dum do mi wata wolde dum hande don mais c'est pas grave continuer yewter même parce que il y a plus grave kon kon do yewde do fou ko kon ko hol
on do wonde mabbe rembe di instance ji prefecture ji din fo ko woni ardibe be woni association ji din si mi fami ma prefecture ya yudo be wadi ton bembe tawata re ko be tawata labi mabbe no hetta e mudum ko dum yudo non lando no woni ri hay goto ardaki do prefecture mo tawata hala be wada jungo e makko donc ça c'est un problème ya tiali prefecture ji wadi ko fala ko non ko dictature. Mais je ne suis pas d'accord, ils n'étaient pas d'accord. Mais on dit non, mais non, car ils n'étaient pas d'accord. Donc, il faut voir. Comme on a été là, non, qu'on a, fouta, fouta, vite, fouta, fop, et on a donc bien fop, fouta, qu'on a écrit, extérieur, fop, ta vite, résumé, toi, au coordination monde, au lieu de film, invité à la maman. Non, non, qu'on a. Ne simi jallani joni ngallandal don en acca jama on tika commentaire di jabo don kono do yewtimi do taw ko tanyimi redu seda fewndo do piji no fokkiti fuuta no tawa e majji bembe maako do don do wonde mabbe subama ko tawata na college on subibe be tawata ko coordination on subibe ko duwoni mawbe njonfo je n'ai rien contre lui do andi on kadi on ala nabe problem ko mawbe meden be tawata re en teddine fokkiti kadi uddi tugo suudu wi ando suudu fuuta bay ko du wadi suudu baba ndum ala jusman ala ina be yafo be maka nan wondema na kambe uddi tira suudu be yata suudu fuuta ma suudu baba be uddi tun suudu uddi tendum e da matam kono be habbo suudu gono hana uddi tede fuuta ndu tawata nun ko ndun do woni noddi toru teddungal fuuta on dun ko pita woni e wadude ko nder de balde wonde arde do di dino woni e wadude dun do hino iwni no fokkiti o yeti kelan do wonde ma democracy et concertation wadale di do fo ki don tangini on en tant que responsable be tawata hande do o yalti yewtugol ellaaji wonde de do ki don tangini se mahi suudu fuuta dun hande e de ngakke do fo don tangini ndu suudu ndu yanata d'abord ko famaton ay suudu maha kataw ndu suudu ndu beone wudi tude ndu dari ke mandino don andi huunde na kayre tigi c'est dire na kayre tigi mari valeur mo ko wada e mayre ko gennde jogorano kay fusu mara valeur si wada ka valeur mo o ngini suudu fuuta na suudu darnirandu ni tun ala c'est dire nokkure nde ngaratun suba be darniranon tun ko awona suudu be jammandu suudu fuuta sifandu busurado ndun don ko mande fuuta mande fuuta c'est à dire yawteme seeda fi nden nokkure don e do suudu ka fuuta fo fottu no haldi immi e wadi jiyaadi ganyo e jiyaadi ndi ene on faala la yawtude ko ngeru fuuta ngu wondo yawde do fi mon ko don suudu woni ko darna ko don ko ndun don woni ko darna ndu ya ngeru fuuta karano fotta don inna yo urba wadi ha ande ko hombo duma wonata e mum fi yawo gol wado ya kuluja wondu buwal tapi ngon ko du wonno yewte do fimu gondo jonne non ko mi fala o yewte ande on hil filan do de on ani ni la ngo ma pile parce que jakari mi andano ki ji bu wonno ngi yewte ko mi fala o yewtu de ko ma informe wata ne hila walindire bay ko fi ko hawtu de ni sina ma ko fi politique mo kala wadira no falirawo mo kala goto landita ke kwa mukala andi kwa on to jonnata hore mun e politique kono si na ma fi ko hawtu den kon ko ma wallindire watta ne ila parce ko dum do woni fi mengon so ngi de mari satte de niveau ji puy ko parce que taw source mengon boni si tay ndu suudu ndu andu don si tay ndu suudu ndu andu don ndu do wadam onon ka joli don do nganda kon feewndi e mun konto kon do na wadede kon non na wadirede onon ka joodi don do nganda dum yete lan dum sindu mawnay tandu mawni na ka taw ko andi taw kon no budi mi ma fiide do joni andon kadi feewndo do fuuta ko ina ten kon fuuta nokku en mara ka yaheten innen dum do ko fuuta fo woni fottude do ma fuuta fo no wadi hakkil mun e dum do mo kala ko eno yawde kam kono e nokko maraka hawtude hara inne dum do en hawtu ndun suudu do normal man ko ndun don duwano wonde dum do ka tata fuuta fo no hawti nder fuuta ndu do nono wonde liye touristique
tata hande ara himbe way adna fu ay fulbe gwarna fulbe gine be wa nokku gobe ara fi ndaru go ndusudu no doa organisane de evenement annuel mo tata ngara itawe dinamuji men fo wadete dom fo anda ko konto yurden kon woni fi men on fo ara ndara dom jonna si ndu mawni na kay hon dum de wada e mayru yete lan si goddo humpete ko woni der ton e don andi adna mo fewndi de ngon hande ko adna communication ko dum himbe be woni nyaamude o communication hita non hunde wada ma tay hay communique gole hore mayre wawata e wata mawni de piji men ni ko dum ngare wonde e wadu ko dum don non joni mi fala on landade do goddo abela jonna ndudo kadi don andi ko futa ndoni ko futa sunduni ko tonka di yahete jonnon fi udditugol ndudo kati bay dum don mi do andi no labanila dum kadi kaka coordination jooda yewta programme on fop jetta be informi non futa sudu won futa dum kaka coordination jooda yewta halda tel date en uddita endu be neni non futa honto ya college woni o college wi wonodo ake dum no mi fala be don kon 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 do yewde do so ngini ko coordination on yewti noddi mawbe fuuta ben minani contrandi conseil de ministre wonano do wadede mo inna hari suudu fuuta dun e joggingol ben mawbe no hanuno wadude ado do nun kono conseil de ministre on decidi wonde ma sabu evenement kankang on ido ko yo nattire yeso kambe tigi be jetti yewtere fi mudum donc son inni lan don non ko coordination on fewji fi mum ça veut dire min ka famo an na coordination on fewji fi mum ko wobbe go kanyun kadi fewjani coordination coordination kanyun kadi fewjani mawbe kuta ben dun do no mabini mi jonon kon mi fala o landade do taw do yon continue de sina mi fayu ko entre le 9 ou 8 9 ou 10 di evenement ji do woni wadde hande do no som le premier peut-être ko 7 et 8 ma 8 et 9 OK no woni ri woko e der yontere ene o yaltu gol mon hande do taw si dun nebali nebi mi minna nebi kono mi faran ha mi fellita vraiment marsata mi anda son fami mi falano ka yaltu parce que argol wola do negatif wela tala sagande la ngara jodo yeso mon do ko yeta golon futa buzi na futa dariki ma futa boni pour communiquer négatif wala tala fiw OK ko dun tawno wari ngari ay yewtugol no metala OK ka wonden do fewndo do si tawi oya fi andi ngolon ko min nyon kombe ari be razi ber ko wada noko si tawi oya college jori no do futa ordoni suudu ndu ga uditu ndu busura kambe tigi be jonni rendez-vous programme wada tedo ndun do ngo kona akri gawol ben don jonno fuuta ton yibe ton ha jonde ma yaani ko goto may ko ala jibano ton ben don no ton fuudu udite ten ton ta ko ga decide te joni are problem wada di hore no hore de wonta en na tiru do wadi don don en la andi o ngari o ngurtani men do sengo kanka ngom ko no yaltinani men do ngakke burde tirude burde hulbinade e ella burdo e kanude on e joni non koko yewtu don do fofi kala ray ko yontere bilando on kadi don andi kadi e joddingol calife general on dun kadi fo e yi gine matin e yi siti gino holla wonde makko dun kadi rendez-vous on kadi e programme on fof kadi ko gaajetta ko honde tuma be joddinde jonno be mari college entourbe be gollo be gollay be fimu ko be vernata himbe ben fuuta ko kambe kipata piji di vopi nyala en fakko kambe darta be anda be nani dun don ko ni wadirte jonno dun non fakko gaayene wonde nanirte be wi enga communiquer mabbe après concertation des SAS quel SAS kombe concerti ko dun don non me landade on hari ko non non me arde lando ils se sont pas concertés il y a pas été concertation ko coordination on mo ini communiquer mon ini après concertation des SAS peut-être c'est les SAS de la coordination en tout cas c'est pas les SAS du foot ça c'est un problème aussi yo non si dun don fo no wadir de non no yarde non tabi non foot fop joni ko coordination on wolo coordination ala wadde affaire foot on yete lang si tay avance
No, no, en gaso sata joni no. Mi fala landa de on do parce que ko yewden do fo no wirno den no mi fuddo. No mi andano hari dum hino kaniri ni. Mi andano dum hari no nibbitiri ni. Sincèrement, mi do andi seeda ha en nokku. Kono hari mi andali goddi goddi yewton do. Mi ngaldi kadi mi mapike. Jon non bay ko yaltir don do. Si tay haray na frustration mardo na sabotage yaltu non ko fi o modju. Kon dun no waite wadude fi wurtugol dun do. Fi den dole de wuluno don harde fo kiti futa. Fi ngal teddungal ngal wuluno don tawno ngal fo kiti futa. Fi kon ko tawno si par exemple ko wanno don nodditu don leader politique be fo. Y compris tawno be ko ancien mouvance, ancien opposition. Je parle là wano Alaji Ba Ousmane ko ancien mouvance. C'est yewti fi wano onno c'est sojulde e malado be tawno me yi ko ancien opposition. C'est YOTF Alaji Amadou Thierno ko ancien mouvance. C'est YOTF monsieur Baouri hande do ko kambe ay woni PM. Be do fu on wono jokkinde be le tungaru jogori dem be wa fayde fuuta nelu don be taw ay commission ji wadin don be konko tawata ko sembinta fuuta ko sembinta mawbe fuuta ben be dofki onno ngo wono wadde dum malgré dubi di jogi don ni hande do non warnya kernde de wayli tama non so man ko on coordination tawdo ko ambassadeur fuuta woni e fewjude mais en andi hay na on coordination do woni e fewjude ko wadde go ko dum haana wadede fiyo dum do wurte do yo ngal nyallal hewtude do nyallal ngal udditugol dum suudu e joingol ben khalifaabe do yo dum don hewtude konko fokkiti don fiwata dum do latoro non ko ko woni wadde do don tira ko dum haana wadede parce que mi tawta dum do ande kadi Men mi do andi hay hunde wawata marsude hay hunde wawata mu'inde fuuta tanke mo kala jonnita ka hakke mum coordination on mo mari limite o hatta ka limite makko ko wobbe go duwa wadde ko be acca ben do wada be wawata wonde do be jinda konaki do be jinda exterieur be ya kadi fuuta be na kadi ko kambe fewje totton be wona ton be ala ton c'est dit fusma be ala ton be wa ta ka de fe uje hore mo collegeon hani wadde ala jarten no collegeon hani wadde collegeon ko hani wadude ko be tumbondir be yetta responsabilité mabbe on ok enen kadi en fop me enen bibbe fuuta be enen bibbe fuuta be réclamer collegeon parce que si tay woni ko coordination on akirte ngore men hare sa papa hein coordination non do yalti ko hayde kadi tuudaki hande do kadi ma reclamer mawbe fuuta ben tabe acci do en coordination mawbe fuuta wonno be do ben sondo ala Ousmane yo be mawbe fuuta don artu jetta responsabilité mabbe on yo be zero bibbe mabbe ben coordination on ko bibbe fuuta jama lutu don ko bibbe fuuta yo mawbe fuuta be jettu responsabilité mabbe on dum don marsata en dari en tay ko dum don marsata Joni, mi do reni commentaire ji no jawde do ko wombe wiide tun cette coordination doit dégager, nous devons pas les respecter, nous devons leur dire la vérité aba la coordination ko sifari mi woni yide no jawa do ko burde fandude din non goddi gono do di tawata ra di jangota ko telman ko tawata ko wola ton kon no haadi kono ko wadde den dun do ko fi andingo jama o min par exemple ay do wolde do mi andano di do fo si mi andano di do fo no gas haye yaw gongol kankal lato tanoko sabu haray mi yaltino nebi no kam fuddi wiide min no coordination do ino wadde e no wadde ko fala kon ino wadde do ko tawata rayna ko nafata fuuta kon kono mi do anditi mawbe fekkini do fuuta be tawata hawritudo no e ko fokitano do kankan dun ko mawben kula e ado dun kan mi humpitike goddo yetike lan soy wonde ma dude ino terlen fuuta landino de coordination o yo wallitobe fi affaire au parrainage do yo parrainu de fi wombe ton no wawire dankorede do yen aroyde do joni ko tawata ko dernière partie landa golon ko projet ji wondu yi andon fuuta kon dum mardon ko yewton par rapport e ko ko tawata hala men humpitike do ma kon ko tawno dem fatunde wadi don kula ko nala jalse ni senori dato hammirali taw ka fatunde bon mida commentu gol moya fi ko be seni kon kankan parce que c'est un peu politique si tsagwansi na yewtu de fi men mi wola trafi politique mi anda son fami kono ko mi fala yon famu
kankan kaka be duano yahude ko non confondi be mawbe fuuta be mbaybe dayni yo sadi coordination holli on image be presentori wasko kambe woni babe fuuta ko be biddo non fuuta biddo fuuta kama dawo yaa on andi me be no droit famude coordination na mawdo tun wonata don na mawdo tun sadi na fi mawdo tun coordination c'est une association coordination na ko kadi ko marbe jawdi tu wonata don contrairement e kambe waren ko be wonno wolde ko ko marbe moyen be ngarata ko be do wata gollande goddum na jawdi laamo to goy ko golle de laamo to c'est dire ko golle de wadata ko golle wadata fiyo laamo mangu marso na jawdi ndi be wawata hebude jawdi ha satisfaisa be laamida be fu wawata hebude ndi jawdi ko golle de wawata satisfaisu de himbe be donc to ta on concentre be kankan mo d'ailleurs c'est bon ko be yeyi ko parce que dun do wawi o labbi nande wonde ma hinama o be fuuta benni ay wonon tigi don andi mawdo fuuta nodde take don ko ko mama ya on yitti wo non mi la welti ha ko be yeyi mama ya on la welti mo yano parce que no metno fi ya yeta golon do nabe mawbe fuuta ta dubi mabbe don andi be hecci mawbe go fuuta don kono be jidin kono di walo ni non di yarata non no weli fiya in golon naade mawbe fuuta ko be biddo fuuta donc be ala problème ko be mama ya kon c'est normal ko président association invita c'est tout c'est pas le fuuta joni stay on inna ma do yon wurtu ko ko wadi do ko fi wata ella on wurtu be daade do kon dun haray onon fewju don en plus ko wi don ko yo mawbe fuuta ben noddi tu yo be jettu collège o wi no nane wonde ma nyande alaji bano en fejjinno kabe surreteno collège waawano yewtude sabu woɓɓe goyno ton han joni est-ce que situation on ko goto ka goddum sansi gibi dun non situation on toujours ko goto kono e waawata continue gol sacrifice gol moƴƴere fuuta nden fi goddo mi anda so on fa mi fami mi anda si fo kadi fami kono mi fala no fo fami e don andi hande fuuta no wodi ka fuuta tippi ko no wodi ka fuuta dari e hore goddum fuuta dari jonno mi ni on e wawata toujours o gingol ko hore fuuta dari don o ginen dun don fitio goddo go welto ma fitun tambagol ko tay wawata tambade fuuta e wawata sortude support fuuta on sorne goddo go fi on don no mari baadi labandi no gasa ma fi on don no hola fuuta yana raw on tonata fuuta menda si fami ke komi fala yewtude do famude do famude ko ndon yewtude famude ko jama on hani famude ko ma wakilo den parce que marsali taw ko ma kadi immo den immande ko minata yo rado coordination on parce que moƴƴere fuuta den pas forcément ga coordination de iwrata taw ƴettu coordination on wadon priorité quoi innugol ko matum goddo keldudo hebo ka coordination fiyo fuuta mars non akite coordination on non be wada ko be jokki ko ngeko be fala ko tara en podo ndiraale mabbe fuuta no njandi buri coordination pigi puska no don ko enen sembini di ko enen mauni ni mi fala e mori antu dole men ne fuuta ko nafata fuuta ko hande do mimi sikuno sibe jodike kon no hakkilanki yawno sibe jodike kon be adoraydo ko andu gol taw ko honto wonde honno fotete hande dem partout de yalti sibe yawno wano voyage di mabbe din fo a l'extérieur mimi sikuno sibe yeyi ko fi joddino gol ambassadeur be jonna be do kadi consigne yo be recense kala adem me wondo do o recense par exemple sibe yeyi Sénégal yetten Sénégal sibe yeyi Sénégal be recense si fulbe men Guinée wonbe don ben fo mo kala ka iwri village mungo e wawayno andude ko honɓe ɓuuri yaltude taw e nder laggine ko préfecture homɓe ɓuuri yaltude wawa ande kon ɗum waɗi siko ɓeeɗo ɓuuri yaltude ka mabɓe soñja ɓuuri ka kon ɗum woni probléme o en ɓurtay heɓude idée kon ɗum woni en kon to probléme men o woni si e wawino andude en fof men no fotete à peu près no foteten no par ce que wela fi andugol en fof no foteten intérieur kadi fuuta ɓeeɗo kadi ambassade ji kadi wona ton ɓen ambassadeur ɓe ɗon kadi joua o rôle ɗon recense ha ande no fotete yete l'ancienne do fo en humpondirino en fo men en woni e base de données goto en inni wonɗo zone europe yo itta leñol mungo
gol en euro inne wondo zone dollar yo itan leñol mum gol en dollar afrique do cfa 1000 cfa guiné do 10000 francs e combo ni wadata combo ronkata ce cadre wadama kadin do wadete na juude goddo diata direct koy compte diata sakko inne di rewna ma dama di rewna ma da on system do wade ba do ngandi tout est possible kadi versira wara koy compte diata ce wa ino wadde di do fawno ko goto gogo en golli en andi hono fotete en andi probleme di men di fo a travers recensement mo wadde ngon en hebi fo wali do hide mari be yeddube ka hore andube ko dum gasata yawbe jangoy andi ko no leedi gollirte si aw fo fondo waliki e wadi appel d'offre yo be ngar propose a projet ko projet mo marsata fouta non no dim buri don kon dum di wado ite si tay di jettama parce que sai be fokitu no do espagne ko tawno me yi be yewti fi wadu golle ko ji laptaneji ponji lawi ko tawta ko gouvernement do wado de ono ngara dim buri wona di recenser de do ara kon dum di wado ite est ce que taw deja problème e on foy no resume e wiogol ko mbudi ara burden hato jinde hina yimbe tawbe ko bendube no si mi yewti fi mburi din ko baye ngebi himbe bendube sebude mbudin kambe be jindi do baye be monda himbe bendube be hebali mbudin ko kambe be holi ben cercle mardo mbudi on go non do le wawata itande fuuta fu donc ko meni wolde do ko adem bendudo wawata wadde on organisation don haadi mbudi don nata si din don nati kon wawete wadde fuuta ko tata na fay fuuta harna ko tata ko eta wadata ko gonga ma benno gol wadai pom ma mo inay lawo lawol ko wawɗa ko moƴƴi ngolngol nde wotere kono entretien ngo awawoyta sa ari a ittini ɗo village 1 milliard fi désenclavement désenclavama une fois e nder 3 ans ma 5 ans ngolno duwa rewtoyde mum hombo kadi aroyta tugguina fi heɓugol 1 milliard a ndi artoye ka woni ɗon donc ɗum ɗon en tenata mais hiɗen andi ko ɗum développé ten ka men tawa ko ma laamu ngu guddita laawi to par ce que si tawi ko ene woni ñamminde lagine ko ma laawol ngol hetto ai raye ngebay raye ngebay hiɗen andi ko ɗum développé ten ka men na yaabe wowle par ce que ɗen andi agriculture no moƴƴa ton élevage no moƴƴa ton artisanat ɗen jogi performance jimmo kono ɗiɗo fof kadi ko ma ande gonno ɗi gollititte par ce que na yaw golltugina no remude hiɗen mari yimɓe hewɓe gandal e mum si e moɓidirino ɗi mbuuɗi ɗo en andi ke fuuta no mari fon débloqueteɗo fi développement local en addi yimɓe yeɗɗuɓe fi mum ɓeɗo yewta kon ɗum ɗi hana waɗede kono ɗi gollirte en fo men daren tawen ɗum ɗo wawai nafude ɓeɗo no andi fi mum ɓeɗo accitan e mbuɗimɓe golla fi yo artan kadi fuuta fo na e coordination on gollayno kamɓe koɓe cordono tum parce que koɓe joɗɗina ha hande aden fuuta ka côté social jonnaka doolewa ko ala jalteni jonnako ko komi woli ɗo fo ɓe wawno wadde par ce que hari crédibilité ɓe jogi kono hay fosɓe waɗi ennan à la tête de la coordination min personnellement si mi landama min nayi bilan on ko zéro par ce que hay acte goto mi yalmo ɗum posono mi yaleɗo wawde jonnude bilan min nayi zéro mi wawata ɓe jonde par ce que koko wiɗon ɗo hayko woduno ko ɓe liɓi donc ko moyen 5 ma moyen 6 mi wawata ɓe jonnude on faami hay fos hay acte goto ɓe posani ko hinne ten hiɗen mari ka fewtine guite men ɗen ennan e wawata continde fankugol ɗum ɗon e kadi siɓe tawi joni noon ɗum ɗo mi anda si tawi esiraɓe an e ji yiɗayo live ɗo par ce que woɓɓe go wiyeteɓe madeleine ba mi pengiɗo commentaire maɓɓe ɓe inni so messier est bien dans la tête mi anda ɓeɗo siɓe jomba ko no woniri kono mi anda ɗo live ɗo si tawi imo supervise si tawi esiraɓe an e no darde ɗon sonna mon konno aray ɗum ɗo yaltiroyta ɗo ni mais en tout cas ɗum ɗo ari c'était juste pour détendre l'atmosphère to gandi ɓe wularee du probléme ala bon pour être plus sérieux parce que ɗo tango nangi en joni en heɓi ɗo 1h44 mi sikkuno an 1h30 en gayni mais c'est tellement intéressant ko on ɗon e wolde kon joni en hewti ka moɓidirten ɗon joni piiji ɗin fi e waynodir ɗo ɓe ngakke ɗe yewtuɗon ɗo fop o noddiɗo yimɓe ɗiɗɗo o noddimaɓe fuuta ɓen huɓidagol murado maɓɓe ɗum o noddi kadi payɓe fuuta ɓen e jeeyaɗo fuuta fo paykun e mawɗo notagol anda wonde ma o coordination ɗo ko fokkintini kon o hana tawde ko kanko iwtirte ɓawo mum na kanko duwa almade fuuta on laɓɓinanimen ɗo wondema coordination on ko ɓiɗɗo fuuta
no woni non en foko en bibbe fuuta en foode en jeyi kono do en iwtir baawo o coordination do ha uno eden e gaide haani ka en fo fewten e fuuta e mawbe fuuta ben sembinirebe ko honno no waawirte wadde dum do si tay o wiwno nanen han joni hunde sansali han joni on college mo ka woni don mimmi labbina do ala jalseni no mari minniraabe wombe ka der college don be tawata mi anda ko be nene goto baba goto kono tawobe harayno doftibe hanno yankinanibe ha yida tapudo dirgol mabbe ko analyse on min non mi anda sono on tawtay sabande ma non ko tawata ko koto mabbe kambe dum do no waawa wadude har kambe college on to wata mi minade dum ko go dimmel mun kadi de ngandi o college en dankaki mo college on en ala on pitje mo wonde nge wite dum do ko fi mawbe meden men ko be wurira hawnaaki yo taw ko coordination woni faggude o college mi anda pa exactitude hawnaaki kadi yo taw hara ko operateur économique be woni wallitade o college ide ngandi fewndo ala jibano non fo you know ko sabu kon ko potti tano do wada donkin khalifa piji go wawanobe wada nede entre autres on wada nobe forage on heba nobe un certain budget de fonctionnement si tay han jori dum don sansali don tangini ara e college on to wawa imanade hore mum wada ko fala kon ma ko hani kon dum don ina wawi wadude tambita golbe gol kono fewndo do disposition ngi arani di be jettata di din don besoin naaki ko ko won don halde do kono fonctionnement mabbe on ino besoin ni en tambito be kono min ko mi fala pour en debi yo be immo be andina hebe don parce que ko kambe holorde ka ko mabbe ko mabbe suudo to den ko aka mabbe suudo to den si problème ka dare fewndo nangondira kono akri ha tay sofi ronka solution few ko kambe intervenu hande non si nangondirama hande do jonsi tabital pula ko coordination nangondiri kombo wolta bayle men nangondira eno gasa kombo wolata joni do yon nangondirde don mi pengido taw mi anda si ara jama on tawtay ko be do holli kon toujours la même personne ma ketebe Madeleine Ba be wi il doit nous representer be wadi entre parenthèses peul mi anda ko mo be wi do il doit nous representer si ko non si ko wonbe go na kude ta wonde nge wadde do kono stay hande do di pewjoje de waddon do fo e den akke de yudon do fo yidon abdi kadi sukabe ko tawata mi do andi legitimité modon on sengo don e legalité on parce que tabital pula ko mo tawto don on ko on tabital pula ko tawdo no jogi agrément tabital pula ko on fouta mawbe fouta be kadi mi do andi bembe won don wiide don collège des sages ko on be jogi hande do caché on kala jibano fecino si hande do ni on soutina mangal dongal do yidon tanjini on waawa ngal jogitaade no dongal dongal na dongal metungal na budde ko tawgol tum anni e ma on hino laabi da andi ko wadete ko hara jabali c'est dire wona mal entouré nyande fewndo kala djal seni jonnangal dongal me yewti seeda mi tay hebe mari ambition kono je le retrouve plus je le reconnais plus donc bido andi ko entourage min non ibi nyande ibi bimbi nyande be jodi la mari cedebe mi arno mi yeti ben minni be so yahali yeti don be yobe seedu e ko be wondi don kon fusu be wawata wadude mini seed min non tanke dum don kadno don goddo yide tamen so remarki kadjo yidal men goy bibe jodi min la nyande mi e kala jalse no je suis vraiment bien accueilli kambe joni non tigam personnel mi fala landade on do goddo nebiral non mi yi nyande gido fulbe accitano yaltunobe do yewti e inde sukabe ben mi yanon don ngal ni mi hay economy wolale fus no wonir non mi yettino distance yandi seeda e modon nafi bay harayno wadde ko boni kono ko sabu ko mi andi ko ngido goggini don e goddum yimbe kadi sikkay tun ko ene yollidi jungo e fandu alors que ce n'est pas le cas minani kadi wiete do ko Ablaye Tanu halfinama kanyon kadi responsabilité sengo ka tabital pulago est-ce que hande do na frustration wondo e yaltirde onno yewto nundo parce que mi yido commenter gino wiide wonde mabbe tawti on ardo be son nabe da woli ti jani so ari watti non inni on votera pour lui donc anguma wari do yimbe yalti c'est comme si kidon prepare no goddum fi immagol darto dum do konu mar don ko jabo don ara sikir do wana non ma yir do wana si fare no men tanji no rido no min la frustration mi jogi parce que tabitalon i wale juude an hande on fami e don andi kadi litti wada don e don andi kadi fayda hore tabitalon na nden hore mi wubbanno ko yo laabu on say kadi mi immanino fewno be gimmi fi tabital ko bay be ebbino coordination on say ebbuno
yette fo wada ko fala ko ngara consita tay democracy ala men ni akese o wada dum do consito ngi be ben fo be wi ko be fala ko wobbe ya me wari be ni men ko men faybe taraw ko dum do mettuno la mimmi jonnan do ko dum ka direct rouvi de kono affaire capital on debala fi dum don dum don no laabi kono idon andi ko immani den ko na capital na titre capital on immani den ko immani den ko e futa mars mais dans son famille na fi mi yo president tabita ma yo president ko immani den ko fi yo futa mars joni si mi fami mo yana jullere la mu fala don ina kadi jaw fu so don dabude himme mo don dem ma pour de mo don den ko mo be futa ben hettu teddugal mo nga c'est ça ko mo be futa ben hettu teddugal mo ngal sabu si be hetti teddugal mabbe ngal haray en hebi fondation ok nagi gol mo be futa ben tungo andugol wondema c'est dire fondation men on ko ton iwra ko ma heben ka fengi den ko ko ma heben kanaten teddugal teddugal men ngal wata jindirde non do yirde do ni o ngandi fo ndare tun no coordination woni jindirde non teddugal futa ngal no way jindirde non ngal yarada teddugal ko tawete teddine nakangal jindata yoni kesh ko ngi didi marden do no gasa ma tati do en sedu aranon sallangu do bua si hande do onon innama way yon joni to teddugal ngal futa hakkunde on college don ay joni fi mi fami mo jamo be ngara jom foda cioji golbe gol do joni haray ko mandarto den gudditu gol du sudu do ko mandarto den dun do fo joni haray haynama kanama kan nattire yeso taw ka famu an ha famu tire sinama do joni ono yo feutine do haray joni wadugol o mediation mo ala jial seni wonno wadude fewndo tawno ari ngakke den no ka coordination sinama ono do joni yon halfini awa feutugo mawbe ben andina be ko mapini sukabe ben parce que mawbe ben mi andas be mari compte ji Facebook mi andas be andi ko fewndi ka réseaux sociaux onon do si hande do on stoddama do yewgol e mawbe ben yiltito ka de coordination parce que do ngandi dire fo on jaba yaray ngal dongal don on jaba yaray de golle don yeso jama mawdo fo mi jaba parce que lang angazi fi ko nafata fuda ko fo ana fa leedi lagine ni fo ok yoni on va voir ka commentaire gi do yimbe ben si tay raybe wawa on jonnude on manda don mi profita do kanyon kadi mi nodda be kambe mawbe be ngara yobe watta yilay ko ko yewtude do ari meni me andirano don do no mari to mi do mari ari soy soy ji seeda nyande ala jibano en fatino ari mi humpitike goddu wadi ton ko tawata mi wawli wonde hay e video ji go min nay don wadi ton goddu ko tay mi falaka kadi yewde fi mu mi humpitike kadi ari seeda ko fe'uno par rapport e juɗɗingol mawɓe ɓen ma par rapport e innugol o kordin kono hadi mi hendoraki ɗi information ji no jonnirɗon ɗi ɗo kon ɗum wonno ko feƴƴi wallahi goɗɗi gono ton kon non informiɗiɗi hande ɗo devant tout le monde kono no ton goɗɗi ɗi mi anduno e fiwota yewtere nde juutu pandi l' avant dernière question konɗum do wonde priorité on ɗo par rapport e o événement ɗo tawɗo ino fokkiti le 7 le 8 si onon on innama ɗo joni on jonnama responsabilité waɗugol o médiation ɗo fi jonnitugol fuuta teddugal ngal ko honɗum adorton waɗugol ko honɗum kadi haray toriɗo jama on yo jonnu on doole fi yon waɗu si tawi kadi ko jawle woni ko jonnirte ɗon fi yon fuɗɗoɗi démarche ji ɗo are ton kala ko wonɗo wadde activité fi yo ɗum ɗo waɗu par ce que ko une semaine woni yeeso meɗen ɗo wota ella on waɗu haray ko honɗum adorton bon d'abord joɗɗingol mawɓe ɓen datton wona tellement importante parce que ɗum ɗon waɗata effet buy ɓay programmama y a pas de problème no wawi waɗude mais kono udditugol suuɗum ɗum koye ɓe andu ndu ɗo ko fuuta fo kafindu an a wola e fi mayru mimi wola e fi mayru mo kala men no hani apportude ko wawi kon e ko gaynata kon e ndun ɗon c'est dire ko andi kon e ko gaynata kon fi ndun ɗon fi si ndu sembi na fi ñande ndu udditate tun andi enen e yawi udditen ko kelɗi ma waɗe ngo kelɗi hara si seedama ñande ɗon ñande cérémonie o fi ɗum ɗo woltutake aduna donc ɗum ɗon ɓe acca ɗum ɗon dirnité mi nanni min mi yahal ton mi yahali mi rewi ɗon kono mi heɓali courage natugol par ce que mi weltaki kona waɗede ko mi nani wondema hay gasali few golle ɗe gasali few ko diwe ɗen tati timbi timbo e labe no waɗana ton nokkure ka tata kamɓe kadi ko ɗum ɗon nokkure maɓɓe nde nder ton ɓe eto
hayso ko gollire par diwal diwal kala golla ko mum ko ngala be harade den inna ko do woni suudu fu tanu kala kala ka goddo iwi aduna ari yido ngo taway se di be dirni ta ha etten disposition jano sembinen fi dum hara hara lando leedi ndi ngandaay ko do woni ngadi wonde aduna fo fulbe aduna fo anda a fulbe fulbe gine den hino do suudu ma be dum bi onon sindu wudi tirama ndare de pour vous dire que coordination ko ha ko programme won jokki wobe ya joddingol mawbe le 7 be rewta pita parce que dum to ko labbe be wadu programme be en fonction be wadu programme fouta on fo en fonction calendrier mabbe on parce qu'ils veulent pas aller à la baie revenir à Conakry et repartir à pita donc yo wade hikindire don fiyo be rewirandiran don haaju fouta on fop haaju fouta on fo wade en fonction c'est dire wade programme en fonction d'un programme personnel. C'est très grave. Et droit jonu de tant. Mais il y a une valeur qui sourd. Si mais andu en yota tano fidi affect du to fo. Bonali non parce que on wallinani men ko non gesa ba walori. En insister no moje surtout dernière partie mo yow don do. Tango nangile do dernière question mo mi jogi do. Si nama do joni on subo hakunde on college don. Ma si nama do joni on fewju kon no college do droit hubindorde don do parce que si mi fami o yali en la moje tawbe mawbe da kambe ara joni kambe be continue daton do c'est pas important pour vous mais si nama do joni yo futa hettitu dole modun den e teddungal modun kombo yudo hakkunde kambe nayo ben do waawo wa tawde ara ardoto hubi do dun do parce que be mawbe da be nawi be nawni kadi ko woni wo haray no landi sai e yawanabe kono eden fala hande do tawo woyno andi ko woni musu de suka ben no andi ko woni musu de yimbe ben kayasi e kander tawo waranayo ari tun hune yewte ko tawata hande do be onite connecté be wonbe ka college don fo no mi wiri don non no gasa resi be mari ha ko WhatsApp si duudi anu gasa Telegram be ala compte Facebook be ala kadi andude ko woni fewndi no woni no media ji di hande do danni nama ko hombo tanjine don don haray no woni on taw do ino firnani hino fewndi tani alhali fewndi don do mo tawata si tawi enen do en jonni ben don o manda on be waway nabude. Mi toɗɗata ko ɓe ɗo kono noon mi rasirayo e nder collège on e nder collège on hino to waaway ɓe tambade fuuta en fo min are wengoɗen ɗon mi rasirayo on kadi e nder collège on e o subasement moƴƴinanoɗo ko ɓe acteur numéro 1 mi rasirayo on kadi noe nder collège on no e nder collège on ɓen tawoɓe ɓe waaway gentaden en fo min min ko non non buri ma nder collège on ton tawaybe si article be waway wadude cabinet mo tata fouta fo no mari accès makko mi yi be wawa jentade fouta fo be wawa wadde golle fouta de on wadi do réponse ba mo tawata mi do tawti wadi do on jabike do ko tawata no laba moje e ko non kadi consensuson ha neri fi wata waddo hakkundeji mabbe no foti ka tawata ara en wi ali ko kari en tant que tel kono mi yi do Yagu Bakiski no addi do e commentaire ji din be tawata ara ko ben do mi buri andude parmi des autres yondo no mi andiri be ko sabu ko tawata mi yi no video mabbe no circula feondo be avogi en iway no labe kabe yawno be wadi o conseil de ministre tournant ça c'était en 2022 video mo be wonno e yewtude tungarube fewti Mohamed Beyavogi monsieur Mohamed Beyavogi ancien premier ministre be yewti mo ko be hani wadugol kambe CNRD on ko tawata si be wadi dun don be moddinay la mo mabbe ngum be wadai saria be wadai kon ko fewi je parle évidemment de Alhaji Serif Dalaba tawbe ben curieusement ko be do kari woni minyan Alhaji Alseni Dalaba min haray mi do holi be do kayugol an ka kene ka yasi ko ko be woni wadde Yagu Bakiski do kadi ni Alhaji Serif Dalaba mi anda ko mbon so amu mi do tawti kadi yo taw en accay dun don o yeso be sugundira ton hakkundeji mabbe waden dun don on hande kadi shura bainahum c'est à dire ko tawata be subondiro e ton kono min wodi ko mapi ni mi ko yo don do ko tawata on addi ko nandi e ko wallinta mi fondo wiu gongol kino ton ben tawobe jonnay dole den kono hedi toto enen kadi lametebe ben waway kadi hewtinoyde e kambe wonda ben ton ka lamateri ko mapini en do kon tawbe no andi ko fewndi si tay on jonna mado manda mo tawata do inani ma fop ari inni wonde may do meriti do jogi hore ndengi do mari kariron do mari karismon
ido mari competence on kono wawdo jetta ande men do engagement en plus ko wiwdo don ido way men wallinde fondo gon wonde man ton gaynobe onon kadi kono dum landi do men do engagement kono dum kadi kono wadanto men do engagement kono kadi tori do men fiyo me wallito. Dernière question. Engagement momi jettan tan do si Allah jabi mi yiltota ko e gol lawol do gol andirdo lam c'est-à-dire daragol fiye ngebu teddungal parce que piji buyi den dabude tanke base men on moyaade wawata di hebude hande den fala piji buyi marti teddungal hiden fala yo jama men on duito seeda yaltu gongol wonta kam men gollanay heba barki nokkure men de ido fop di wata gasude fondation men on moyaade hande mo ari onon hikkorbe exterieur ben ko sonji don ko wobbe mon hay susta artu dega ara men minino dega wobbe kadi ala ka arindade do ko mi won don barindade me cyanta on do ko ko don barinda wobbe minni don ido fo no ma pini men sago amen hande ara ko gokkuni be men be yalti ma ko be yalti taw ko yera haju ndaron ndaron ko Allah jonni en kon ko wondu den kon fewndo do koko wonden dabude fo den joggi kono en ala wawde utiliser de hiden fala teddungal den fala piji maunudi ni fo Allah no wadi men kono en ala wawde utiliser de fiyono no hadi wawen utiliser de ko parce que en ala en anda valeur men en sali jonnitu de hore men valeur men e ronko mo inde goddum ko tawata waway yaltintinde valeur men donc mi jettana on do engagement mi darato fi dum do mi moto mi daro fi dum do mi do tori on kadi yon tambo dum namin tamboto don ko fondo men gon tamboto don parce que goto hay fosu gaynata kono tay njodo udite ngite critique en coordination on ha concentre en coordination akite fouta coordination on na fouta coordination on na fouta nkebe c'est une association akite mbé tay ngi nware ngi remplace ay be mari manda be jokku manda ma ha olanna c'est dire wallinen to piro ngo walli nen to podo ngirangal mo inen fouta no kasa coordination aro e wonta apprenti men aw c'est avec ces mots on est dire de non hollem be kondo fouta jogindinte quoi hollem coordination on kondo fouta jogindinte hollem be kondo habborino dembe haray habitaki ko ma tun dirigeant tete coordination ma institution coordination fie waaw develop de fouta ma fie mbar fouta e hore no waawi don do ni yewtere kon no tawi do coordination wa wano utiliser de fi au moins wono porte parole mabbe par rapport e ko fewndi kon hakkunde sukabe e mawbe ido ngandi fo yirdeji din fo ido mayde mo relation kon no tawno kambe be waali ko dit non ko question subsidiaire kaka commentaire di do mi wobbe no wola ton fi affaire porte parole fi on dum be on waawali wonde par exemple non chargé de communication mabbe ou ka cabinet mabbe e moment donné minanali ari kupi seda minni yimbe men ka commenter gido yaltimi goddum ko tawno ko question subsidiaire ko do woni ko tawata hari e banoy ka landete no wawi don do fu yewtere no tawiri don humpiti do ko fewndi ka rezoji don ngandi kadi ko fewndi kon ka mawben fi on dum coordination o wawano golliterde e sai fi o wonu porte parole mabbe madu yo wonu chargé de communication mabbe fi andingol piji fewndi didin andina kanyon kadi ko coordination o ne wadde kon fi on on idea ha hande e frolarium yo coordination on wat en charge de communication fi fondo fondo tawno be wadde golle mabbe den ha hande fi won dum be waawali gollitirde no kupindirde men be gollitiri lande ka fuddode be gollitiri lande fuddode parce que don andi ka mi rewno wo mi yewta fi mabbe mi geeto himbe ben kadi yo wakilo tambo taw haray ngaw jali innu golbe gaynata mi fe ie page di busara na o page mondo ara ko en vidéo mi fe ika de télévision ji mi ika de radio ido fo mi wowli kon on sayari ko fi yo himbe ben hakkili me ben fo yo nangu ndaren se waway wadde dole parce que mi ngari lang estimi na coordination on gollata ko enen gollata mais nda son fami na inde coordination on gollata ko enen na inu gol bay tabital pula ko de inama ayo men jodo men croise bras men ndara coordination mi ngari objectif amon ko marsu ko falde ngon ko yo marsu que ça soit par capital ou la coordination jon non fe wonto mi wata be yewtande parce que ko ben wata ko mi wata manude dun non ko na ko welata lan si mi wadani be fe wonto communication
haray mo janabe. Okay. Awa joni do haray modo la fem mo tawata haray do jogi do ko yawton fiyo metti ton paske no foti a wobe no continue wigol do tun continue continue kono min maybe balde tati de tawata o weekend do mi fawtaaki mo mi do dwa kadi wadde goddi go mo joni o yawtere den karan hettiti tande juude mo paske haray no yodi no foti ay do waawi yawtude ido ngandi piji bu himbe kadi haray no marani tan hedi tagol min on non zen tan limité kono ma don ko yawtoton do jamaa ngado en wayno dirde ko mi mari ko mi yawta jamaa on ko attirgol attention himbe ben e piji tati aranun dum na yo himbe be wadu hakkille mun den en andi coordination e suwi parce que c'est concentré mabbe nyande wo e wona e ka réseaux sociaux do ko do dirgol ala jalseni no en evoluata akitem be ngal fini be coordination on ko dambugal go non e der fouta coordination fi mo intingol fouta ko dambugal go buri dambude sappo no wawa wuditede ndare no wuditire dambugal go fino tamboren fouta tambode ngay coordination parce que wa ta croisure de bras himbe ben fama dum ka be habito ko mare ki pere institution fi en tambo fouta mi attira ka attention mo ngon ye wakilo fi base men ngon parce que si base ala e wa ta wadde ko keldi base on non ko o college do gollu do baaw do hebi experience why mobi to the foota fo why wad mo inande en kuku ono college se wedditi ke makko e wata hebude ko kel hide landi be en fome imo de lando de mobe foota ben yo bi artira en college yo be presente en college parce que depuis le décès du calife on n'a pas vu le college yo be yaltinti en college son yemo parce que ko do college fo kintina no en golle la bade yo be artir college on do kadi en fo imo de fi yo college on art nami ngimoto ko en fo immoto landito be honto college o woni dum do lan tori dum do jama ka tammu bi wonda ba dunkum waawen kadi faamude hide ngaynani hore men kono ko sie mo ini cadre mo kala men no jogi goddum ko mandaren kondo dum do wayta woni de nokku ngotu sadir mo kala men no wayi goddum wayi gokkum ino andi gokkum to den dum do wona nokku gotu hara dum do senditaka an do hida woni ka woni da don hida wakili hida keldia kono antunga wawata ko ma tun hebo mo wallindira eto den ko ko wawden fo wona nokku gotu parce que si dum do fo woni nokku gotu fere ala ko wonde dabude kon fo en heba e hore ara so nyaaw do dali hara ko di do mi tori jama mengo awa hara e weltani ke on fota modi alfa so matakaw ibe tawa ka live meden do eden andi be tawa ben kadi wakili be fino chosaneji meden e namuji meden kala kon ko tawata ide mari adaji meden no yaltitira ibe mari ngol derol wietengol fuuta kamen ibe kander live do weltani ke be moja en jarni be sengo ka kumpite ibe tawa ben burbe walditande ara be tawti yewtere nen do be weltudi moja be wi merci beaucoup hare wono non kadi de mari kumbalube buybe mo wata lintude do dum on bloki no ke mi rena ko jelo woni en daro de kono buindari mi kadi commentaire gidi do buy tawti mi weltani ke on fota hare mi de yidi yo taw e majjondirali ara on senoto do andi non men konto fewndi no mi wiri non no kasa kadi ara on hebi do sonnaajo di mo mi crée un problème don andi do on sedo e do tundo e live on do no gasa pagas mo on taw e no habbi on kayas on gayna e don tumbe sappi nan no yasi on ben no ya e nare prema mi werti ke moja pour être plus sérieux ko ko hewtu don do en tori ki alla ko ko hewtu don do yo waaw hewtu de ben haano be haray kadi sengo amen me fodi on si alla jabi ko ko tawata re no fokkiti do en foppe wallindira mo kondu woni dum en tori ke mabbe fuuta ben darta gol taw e fi suudu pitandu minni suudu pitandu suudu fuutandu kono si mimi suudu fuutandu wobbe no gasa haraybe siiba no gibi ka fuddi den do be sikkay joni ko ndudu mata mi woni e yodde fimu ko ngeru fuutangu ngungeru ka tawno baawo do non fewndo doole do wonano dabbitede diwe den ka fottuno don e ngeru wadi don ko wadata kon fokkiti yeyi hebo e kuluja ko don himbe ben faala wadude batte en batte de tawata on yewti do wondema nden furgire don de hani ka danko dende moja joni ara mi torike yo be naftiri yeso taw dum don en torike be fu en ala manda yo gol do ko inde fu wonde yewtude ko nare yendaru be ben do be tawata ko guluji en fewjani be kambe mawbe ben yo be jihupindo yo be jappito ko ko tawata ray no fokkiti do fiye murtu sembude go dimmel mun kadi ara en torike be inde menen tawbe be himeden ka yasi do be wonbe yewtude ka réseaux sociaux ji do en faala ka
yo ella wadu buri ko wadi do kon ko yewta den do kon fo ella wadi kono ko ella mo tawno ino hana no humpito den gibi ontuma re ngacciari ha lori rani jo non lori fo e mudum be mi buni no buri tultundi hala en toni ke jama on fop yo tambito ko ko tawata do en jetti kanko 007 do en halfinimo yaw gongol humpita be kambe mawbe ben ko bendi kon ka sukabe gafi wata ella wadu bay ko fime wona wadi rede en tori ke be kadi yo kambe kadi yo be andi ngen ko be feunduri ton kon se be mari ton ngakke ella ji be andi nan hare ko de ngakke de ella do men jogi de tawata hare me falaka yo de continue me falaka yo de luttirni mi precise do no moja mi tintingo ka serkitu gol wonde tema en falaka yawe yawade mawbe men ben en falaka yo goddo kadi yaw mawbe meden ben fi non wata tadido wado ko mawbe meden ben humpito ko tawata kon enen hide yi ko tawata kambe harabe tinali kambe kadi be yeto en kon ko tawata be tini ara enen e yali kon non di do gaserta ko si en fo en joni ndiri juude ara wona di korunga beduma